Très bien, musidɓe wonɓe ndaarde e Chama TV, très bien, e musidɓe annduɓe, hannde kadi ɗen mari émission Tulle Lendi, émission Hootiren Fuuta. Émission on noon hiɗon anndi, lenndiije ɗen fof si 14 heures hewti, woni 30 minutes en fuɗɗoto mo. Hannde noon en ari, parce que hannde 14 heures 20, 21 fuɗɗiɗen, pour que juste, parce que on tino hawji remerciegol tout le monde. Parce que ɗon anndi DJ Bella Joli kan ko, voilà, ko kanko vraiment sa waɗani mo ko moƴƴi tun o yiltante ko moƴƴi. Parce que min a waɗanta lan ka moƴƴi mi yiltanama ka boni. Acce moƴƴitino moƴƴa. Voilà, mi arta jooni e mon. Ara mi salmini on fop, mi weltanike on, mi weltanike neniraaɓe men ɓen e bappiraaɓe men ɓen e kotiraaɓe men e soriraaɓe men ɓen e kala mo wona ɗaaro ma Allah no tawi ko sarte hoore mum, yo Allah ittan ɗum e hoore cam moƴƴere, o wonta e activité makko. En salmini kala Guinéenjo, kala wi'aaɗo ko ressortissant guinéen wuurɗo ɗo e Sénégal, Dakar, partout e aduna Allah on. Mi waɗay taw clip hannde, taw si mi arta e mon seeɗa. DJ Régime, hannde clipuuji ɗin, ɗo yo jama fuɗɗo noddude ko mi woni suɓaade. Sa waɗani lan Kadiatou Lelu ma clip gooto, wanna lan Kadija Bari clip gooto, wanna lan Oustaz Mboma clip gooto. Hannde ko ɗum, non mi woni suɓirde jama on annda. Wanna lan Oustaz Sayfo clip gooto, parce que no woodi tori. Ko Oustaz ɓe quoi, si mi arta ka Régime, si Allah jaɓi, en waɗay clip ɗiɗi hikkindiren, si mi arta ka Régime. Régime waɗɗo prêt o, artu, hannde mi sansi méthode, anndi Bella Joli souvent ko dooño, ko yo ñento yaara piiji ɗin fof. On va regarder d'abord. Parce que ɗon anndi Jama TV, c'est pour vous. On nani ko wiya ko mono faala abonade ka page Facebook, naatu ka Play Store, no waɗi application, télécharge application, abonnoɗa ka page Facebook, joɗɗa kadi ka salon ma, ndaara DJ Bella Joli e animateur ɓe, animatrice ɓe wonɓe fof e Jama TV, ndaara e kala programme yaltuɗo. E salmine moƴƴa moƴƴa, Mamadou Ba, kañum kadi monsieur Mamadou Ba Ndalawol, jogiiɗo restaurant moolanaɗo ɗo e Gueule Tapée. En arta e mum, si Allah jaɓi, tout ça parce que ñanden immigration en yawno, en hollay, si tawi montage on fof gasi, on va, en hollay jama on, anndinen ɓe ko honto restaurant on woni. A ñaama e ndippi, ñaama foññe, ñaama fop. Après, yewta e fii ɗum ɗon. Numéro téléphone on faalaɗo participe de wo ko 78 watta 116 82 38, 78 116. Ɗum o ko haa honto mi yiɗino ma, signé Kadiatou le Bari, mi iw Kadiatou Lelu ma, memaɗa, memaɗa, a heɓali ka memete ɗon. Hiɗon anndi ko kanko waɗani en poɗaru molanandu, kanko de artiste ɓe wonɓe goo kadi ɗo e Sénégal. En arta e ɗum ɗon jooni ka premier, ka deuxième partie. Ɗo tun en yahay ndaaro en Mboma, ndaaro en Sayfon, arten. Parce que il faut que jooni jaman wo Mboma e Sayfon, neɓatara, neɓatara ɓe ni Mboma, Sayfon, Baristo. Ko Baristo, je ne sais pas, hein. Baristo, voilà. Haray neɓatara duwaaji ɗin jaabike kamɓe ɗon tato. Neɓata kamɓe ɗon ay PCD e musique on Lagine. Akasa. Yassin Bari. Mon amour. Bisous, bisous. Signé Sayfon Balde jibinande Labe. Hara en salmini jama on fof, ɓe Labe ɓen fof, ɓe Leluma, ɓe Popo Dara, haa memoy Cangel Boori fof en salmini ɓe, Labe Tunturun, kala jeyaɗo Labe, ka wiyete région de Labe, haray en salmini ɗum, en salmitike ɗum, DJ Bella Joli salmini on. Salminen ɓe Pita ɓen fof, haa hewta ɓe Dongol Tuuma ɓen, ɓe Timbi Tunni ɓen fof salminaama, haa ɓe Timbi Mangil, ɓe Tunni Jale aussi, haa memoy Cewngol, ɓe Ɓombel, ɓe Meela, haa memoy, en tout cas, Dongol Santi, Luuraaɓe fof ɓe salminaama, mi yejjitaali hay e gooto. Mi salmini on kadi, mi anndi on ko paykum mum. Mi fuɗɗora kadi ɓe Bambaya ɓen, haa hewti ka Pellal, donc ka Amadou Bari en, ka Ibou Pellal en, ɓen kadi no salmina moƴƴa moƴƴa. Haa memano e ma kadi vraiment, e Ndalawol hewtoyi Dukki, Tayre, Kaaƴel, Bullere, tout le monde kadi accaka Dukuku, haray ɓe fop, Dongol Tuuma fop hino salmina. Mi weltanike on kadi vraiment soutenance o miɗo reeni. En ƴetta ka numéro téléphone ko 78 116 82 38, aɗa ɗon jooɗi ka mon, hiɗon ndaarde émission on. En salmini ɓe fop, en accali hay gooto. Jeunesse on fop, surtout ma jeunesse Dongol Tuuma. Salminen président on mo inne monsieur Sidi Ndeylo, vice président on Habibullahi. Salminen monsieur Wuri Calere aussi, le président conseil à l'étranger au Sénégal. En salmini ɗum moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Mi arta ɓe Bantiŋel ɓen kadi, salminen ɓe moƴƴa, en yejjitaali hay gooto, surtout surtout ma le président l'alliance de la sous-région, monsieur Thiamala Bari Bantignel, salminama moƴƴa. En tout cas, ɓe weltanama kamɓe kadi soutenance on e samedi, jama fo yi. Haray arten kay kadi ka ɓe Leymiro Wareya. Ɗon andi sinnama Leymiro ɗon on wola fi junku ha mon faro ley to. Donc fo ko Wareya aynde ka men e Leymiro. Donc ko enen kendi e Telimile. En salminiɓe, salmina monsieur Mamadou Saliou, Leymiro Wareya, promoteur jomo ndaro makka kadi kanko le président l'association femmes d'origine guinéen au Sénégal, walla wiya femme sénégalaise d'origine guinéen. Donc en salminimo moƴƴa moƴƴa, kan kadi ka o jooɗi ka atelier coiffeur makko ɗon, en salminimo moƴƴa. E salminen kadi sonnaɓe fop, Hadja Djio Diallo, depuis Médina, le présidente de femme de Médina on, kanka ɗo salminama moƴƴa, weltanike mo. En tout cas, arten kan kadi e Safiatou Malal Bari Camara, ɗon andi Safi Malal Bari, en salmini ɗum moƴƴa moƴƴa. E salminen kan kadi e Mamadou Binta ka sere présidente Sarrival, kanka ɗo salminama moƴƴa no feewi. Arten ɗon andi e wanno parenɓe e marenɓe. Ɗon andi noon si en arti ka marenɓe, mi fuɗɗora taw Hadja Binta depuis Grand Yoff. Vraiment Hadja Binta Grand Yoff, mi weltanike ma moƴƴa. Mi weltanike ma, mi torike on, mi jeeji on. Kala ko yiwɗon toon ko seytin ɗon, yaafane, Allah yaafano ɗa mi ko organisation goto woni no muusi, haray a famata fow. Kono noon, miɗo yaafini, miɗo yarli, mi torike on, mi jeeji on, min kadi yaafe la yalɗo lan kala ka yiwɗon toon ko boni. Hadja Binta, mi weltanike on moƴƴa, yo Allah ɓoynu en ha ɓoya juuta. Min ɗo mi haɓali on, mi anda noon on so on haɓali lan. Mi weltanike on, mi weltanike Aissata Koundara wonɗo sabu ha yiiduɗen jaɓuɗa marrainage o. Merci à toi, merci. Kala association ji kadi, e kala jokkunoɓe ma kadi, mi accali hay e goto. Arten ka Hadja Aissatou RTS. Jang Aissatou RTS ko weltanagol ma. Weltorama, weltano Habibou, weltano kala wonɓe ka rewɓen ka parti Ensemble pour le Sénégal. Merci soutenance on mi yi. A jarama, yo Allah yoɓire ko moƴƴi, yo Allahu lanɗo on hawtu en, yo Allah lanɗo okkan en président Mama Saliou Sow ka laamu wona ministre de la femme. Merci Jang Aissatou. On sait si président Mama Saliou Sow woni président, encore obligatoirement wona ministre de la femme, parce que haray ɗen ma man ko am woni lanɗo rewɓe fewn ɗon. En salminen vice président on Mbaalo. E salminen jama on fop, en accali hay goto. E si mi wi ɗon noon, mi arta ka monsieur Mamadou Saliou, monsieur Mamadou Saliou Sangarea. Mi toroto, mi jeeja on. Yandi kala ka yiɗon toon ko welali on, hara ke yaafuye. Monsieur Mamadou Saliou, paren jon, adduɗo otoje ɗe, gaari, miɗo sikkude ko ministre ari. Tayle ko ministre ari, payle, haray ko miñam ministre ari, kanko monsieur Mamadou Saliou. Merci beaucoup. Mi weltanike jeunesse on fop. Mi weltanike jeunesse ma on fop. Mi weltanike sonnaɓe kadi ɓe jokkuɓe ma ɓen fof, e accompagnement ɓen fof, mi weltanike ɗum. Mi weltano wano Ba Fodé, mi Kouyaté Fass, mi weltano kanko Grand Abdoul Bambara. Vraiment, miɗo weltani Hadi Dalein, miɗo weltani on moƴƴa, miɗo weltani on fop, ala mo mi acci. Vraiment, mi weltanike on kadi, mi weltanike Allah, mi weltanike on. Parce que lan, yo Allah lan ɗum surron aduna e lakara. Mi weltanike on moƴƴa, yo Allah no kadi hejjindin en. Mi torike on, quel que soit alpha programme on ko waɗi, nodde la, vous hésitez pas, wota on hésite noddugol lan, en wadda e mum. Mo kala ɓeeri ko mari kon waɗa, e feere kon waɗa ɗum ɗon. Mo kala si okki ko mari kon haray guddo ala. Mi ƴetta e premier auditeur ka ligne, si mi arta e remercie gol jama on. Allo? Allo? Merci beaucoup. Haray mi continue e remercie gol jama on parce que il est l'heure. Ɗe mari programme ji buy, hay PDG on no mari programme gol to sago en 15h00. Émission on, malgré ko 14h21 fuɗɗi. Mais hara mi weltano sonnaɓe fop, mi weltano paren ɓen e maren jon, e maren ɓen fof, mi weltano kadi accompagne ɓe ɗo, mi weltano Monsieur Ɓoyi. Monsieur Ɓoyi, ina yonde Sengeti. Mi weltanike on. Lamine Touré, mi weltanike on moƴƴa. Yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. Haray on fop mi accali on. Ɓay hiɗon andi ko pellet ko enen. Wona hande, wona hanki. Koko neeɓi. Haray mi salmini on. Hande miɗo ronki, o yilan jooɗi. Woyi haray miɗo dari, miɗo ama, ɗen fijida, ɗen jalida. Mais mi wawata wadde ɗo anniversaire on feƴƴa, mi ronka arde ka télé, mi remercie on. Si Allahu lan ɗon jaɓi. Hiɗon andi hila mari concert ɗi ɗiɗi waɗeteɗi Gambie. Samedi ɗo e dimanche e mercredi. Ko ɗum hatta jeudi, si Allah jaɓi, si PDG on gayni lan jonde jooni ordre de mission an on, haray mi waynoto mo. Miɗo anndi mi waɗi émission jeudi, mi waɗoyta, haray mi waɗi ɗo émission o yontere hannde e lundi. No gasa si Allahu lanɗo on jaɓi. Haray jama on ko ɗum waɗi hannde mi profitay, mi ara mi hiwro jama on. La wawno kadi artude kiikiiɗe ka laaɓay poy. Mi jooɗo no gasa, si PDG on okki lan ɗum ɗo, mi arta kadi ka laaɓay poy. Ɓay haray jama on no heɗaade, jama on ɗumannaade. Ndaaren ɗiɗo ko ara wano Aliou Bari walla Ibrahima Sori, ndaaren no remerciren jama on. Ɗum fof en yewta jooni si Allah jaɓi. Acca, mi ƴetta goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? On jaaraama. Jam tun alaa to? Hiɗon e jam? Min Mamma Saliou. Mamma Saliou, e noddanmi honto? E Grand Mbao. Mamma Saliou depuis Grand Mbao. Eyi, miɗo hiwro kala wonɗo ndaarde Jama TV, weltano on fof no nganndo jam mon fof. Mamma Saliou, mi weltanike ma depuis Grand Mbao. Eyi, on jaaraama. Voilà, o yii mi ko yewtiɗen noon, télévision on no partout e nder saare nden Sénégal, e nder région de Dakar on, télévision on no partout. E ɗon anndi ɗon on jotto ka salon mon ndaaron mo. Jooni noon si a yalta à l'extérieur de pays, hiɗa faayi naatde abonne ka page Facebook, naata ka abonne ka YouTube, télécharge application on, a ndaara télévision on. Haray mi ara ɗon mi salmina Hajja Binta Pellel. Aduna ko sabu, laakara ko sabu. Mi ɓooyi waɗde anniversaire ji, haa hannde jama on mi sikka yi'i mo participer ka anniversaire ɗon pour la première fois. Mi salminay mo moƴƴa. Mi wowlata piiji buy fii Binta Pellel, parce que mo annda, o annda. Kono annduɓe ɓen kan no anndi, kan kadi himo anndi, min kadi miɗo anndi. Haray mi salminii mo moƴƴa, mi weltanike mo. Min ni mo mi lanndike ɓe si ɓe hewtoyno e jam. Salmina Sira Malaaɗo kayen kadi, ɓen kotirawan on anndi si koto ma jombi nene goɗɗo, e miñan kadi goɗɗo, walla jaaja goɗɗo, haray faamee ɗon. Haray mi weltanike mo moƴƴa, mi lanndike mo kan kadi so hewto e jam. En ƴetta hewritere kadi ka ligne, arten ka plateau. Assalamu aleykum. Allo? Assalamu aleykum. Garan, ɗuytanan télé ma on seeɗa, télé ma on seeɗa. Allo? Voilà, mi sikki tun, sa faala e yewtu garan a ɗuyta télé ma on seeɗa. Salmina kadi sereeji ɗin. Kono mi wonno nan noon, mbeɗo sereeji yawɗi ɗin fof, en salmini ɗum, accali hay gooto. Mi heɓaali kadi feere yahugol ɓen, ɓen kadi en salmini ɓe. Fof hettodata, fof hettodata. Hara en salmini kadi Kajjatu Leelu ma e Aysatu amo makko on. Parce que Kajja Leelu ma wakkilike, waɗi ko duwa waɗde ko. Ƴetten goɗɗo kadi ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Eyi, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Gaɗa nga ɗuyta e télé on seeɗa, ara mi ala maynande ka télé. Ah, miɗo ɗuyti de. D'accord, miɗo heɗi ma, ɗa e jam? Alhamdulillah, no wonɗa, ko no jam? Alhamdulillah, a noddanmi honto, ɗa inne honno? Noddanɗo depuis Grand Dakar. Grand Dakar, mi salmini on ɓe Grand Dakar ɓen fof. Ah, yaani, e ndaar émission mo, vraiment, miɗen weltani on, miɗen yettude ɓaawo mon dal. Merci, mi weltanike on moƴƴa. Haray ko wattugol hakkillagol, nawata télévision yeeso, so Allah jaɓi. D'accord, merci, mi weltanike on. Jarama. Ok, merci beaucoup. E weltanike ɓe Grand Dakar, ɓe Grand Yoff, Parcelles, haa même Pikine, Mbao. Donc, on yii ɗo ko mo Sicap Fass Mbao noddi en ɗo jooni. En salmini mo moƴƴa moƴƴa. Mi arta ka yimɓe am ɓen, parce que ɗon anndi mo kala no mari yimɓe personnel hoore mum. Salmina Adama Grand Dakar. Tanti Aïssa depuis Thiaroye. Mi salmina Housay, mo anndanɗaa hoore ma, piiji ɗin fof o waɗi. O wakkilike vraiment soutenugol DJ Bella Joli ka anniversaire. Housay Thiaroye, merci Housay depuis marché Waranka. Merci beaucoup aussi. Jama on no yiya fewndo lan waɗa, ayi, simisiji labaaɗi ari. En tout cas, c'est ça, soutenugol fi auditeur, fi ça, soutenugol animateur jo mum. Parce que fii honɗum, si mi wii on mo kala si hokki ko mari ko, haray guddo ala. Mi weltanike Adama, mi weltanike Housay moƴƴa, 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 Housay, mi weltanike ma. Mi anndite noon kadi mi weltanike ma. Mi annday noon kadi jama on fof mi weltanike ma kadi vraiment. Merci aussi à tante Aïssa, weldi an Dalanda kadi. Dalanda noon mi yaali mo, kono c'est pas grave. Mi salmini mo moƴƴa. Salminen Amiri 10, vraiment, kan kadi miɗo weltanimo moƴƴa. Kala programme mo mi waɗi, haray Ami no waɗi présent pour yahugol. Merci Ami, mi weltanike mo moƴƴa. E mi weltanike kadi noon PDG an on ka télévision ɗo, ka départ no, o sansali gite, o waɗali goɗɗum, o andini jama on fop kadi ko menen wondi bimbi e kikiɗe. PDG Wuuri, mi weltanike ma moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Vraiment, e média ji awno ɗi fof, surtout wano Soirée TV, kan kadi weltanama jo, e voilà, e copain jo makko on, hara mi weltanima moƴƴa. E ande min, la mari programme goto. No woodi média ji bussi ɗo, ɗi annduɗa hoore ma, si programme waɗi, ɓe yaha, ɓe ƴetta image ji, ɓe publia ka page ji maɓɓe, goɗɗo lanta ko ɓe fes fus ɓen. Kono si événement on no waɗde, ɓe wallata on tigi promotion. C'est-à-dire ko jour haaju on tum ɓe yahata, ɓe waɗa ko ɓe faala kon. Si yimɓe heɓike, ɓe ƴetta. Si yimɓe heɓaaki, ɓe ƴetta ɗum, ɓe jala ɗum kadi. Ɓen ɗon kayno ton. Hiɗen anndi kadi ko homɓe, kono problème ala. Donc c'est pour cela que hannde kadi événement ji ɗin, il faut wattanen yila e ɓe ala wallitaade en ɓen. Parce que enen kadi ko wallitooɓe en ɓen, ko ɓe mari priorité yahugol filma kadi, kadi yaɗa ka page ji mum, heɓana hoore mum. La, min ɗum ɗon, mi arta e ɗum ɗon, so Allah jaɓi, débat ji ɗin ka télévision ɗo. Voilà, haray salminen Madame Ba, kanka mo joɗɗo mo defude on ti soƴƴal taw. Ɗo mi gaynora gayni. En salmini mo moƴƴa moƴƴa. Salminen kadi Madame Bari, Mariama Bari, wonɗo Wakam, voilà, kanka ɗo salminama. E salminen kadi Aissatou, debbo, e wonɗo Wakam, kanka ɗo wi Bela, mi watti ha mi moƴƴi, mi watti ha moƴƴi, mi fokkiti yawgol ngol, maren o wi heɓi ngantu. Mais c'est pas grave, na fende mon ɗon ni Aissatou. C'est la même chose. Hara en salmini jama fop, en accali hay goto. May ndaren clip, mo annduɗa hoore ma, si tawi régime, wannalan clip. Ousmane Paykun, Ibro Ñamme. Ça c'est mon, ko mi, on woni clip on. Artanalan tati tati, nouveauté makko on. Arten noon kadi ka plateau men Jama TV. Walla mo noddi kadi ƴetten, parce que kamɓe woni priorité on. E no yiɗani en ɗo minute aji seeɗa, wawen waynondirde. Mi yaha mi occupe artiste ɓe, parce que ɗon anndi ɓe hotal taw. Mi yaha e Gambie, so Allah jaɓi, jugol ɓe. Gambia people, Général Bari habbe men. Meɗen adda ɓe doole, inchallah. Kaja lelu ma ɗon anndi, wala ɗo faya. Acca, may ndaren Ousmane Paykun, Ibro Ñamme. Ousmane Paykun. Ibro Ñamme. Miɗa, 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 miɗa ɓe yimɓe miɗa ɗum. Miɗa, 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 miɗa ɓe wole miɗa. Awa miɗa, miɗa, miɗa nene, miɗa ɓe sonje miɗa. Miɗa, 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 miɗa ɓe yende miɗali. Miɗa, miɗa, miɗali, miɗa ɓe sonje miɗa. Miɗa, miɗa, miɗa nene, miɗa ɓe hanyama miɗa. Worɓe buy yaltuno fii maaɗa, koroje adda fii maaɗa, mawɓe jooɗi fii maaɗa, innuɗa sina min a faalaka. Awa si yewtiiɗo, mi yiɗa ɓe yende mi yiɗa. Ame bibi wane ngoma, nyamutini beyo. Kobiri kange fane yo, nyamutini beyo. Shiri wa mitana, Usman Bai. Woɓɓe no sikka giggol, giggol ko ngari jokki. Woɓɓe no sikka giggol, giggol ko jawdi jokki. Anda ɓe famali, a yiɗan mi ala hunde. Chéri ɓe andali, mi yiɗuma ala hunde. Awa hande si yewtiiɗo, mi yiɗa ɓe ŋerde mi yiɗa. Okke lam mi jomba mo, mi naɓa mo ka galle am ni. Terte lam mi ɗetta mo, mi naɓa mo ka galle am ni. O heɓanan mi ɓiɓɓe yombe, hara ko ɓiɓɓe wuro ɓe barka. Wuro Ñamme, sina mi falaka. Sede mi yiɗa ɓe wowle, ɓawo ma yiɓe noddan mi. okkata ɓe taw wowlugol. Hay ɓe wowli mi jentotaako. Hara ɓe wowlanami piiji ñaame, fino mi yeggitire. Mi yiɗa, mi yiɗa, mi yiɗa. Mi yiɗa ɓe yenne, mi yiɗa ɗum. Mi yiɗa, mi yiɗa, mi yiɗa. Mi yiɗa ɓe wowla, mi yiɗa. Mi yiɗa, mi yiɗa, mi yiɗa.